tongonde e bay sar ɗum mbawɗa kalmin ɗum mbiɗi ara mini lawol mini ara tan Mamba. jon a wayri nande joom galle Kali, woni joni lebbi ɗiɗi de. ala a feni Babo. a feni Wonde gaddanɗa kam téléphone o e joni. eyi Woni lebbi ɗiɗi. ala aysato en woɓ bonnude inde en nen timmani jonti ɗiɗi wona min passemade kaaliɗo Babo annaka de. Ko annaka joni de. ala an hone bonnude inde oto bonnu inde fewani ala woppu fende aysata moƴƴani debbo fenata fende moƴƴani e debbo saka gorko woppu ko mbatta ko fende moƴƴani kaaliɗo noddi boyani dottumami téléphone o mbiɓe noon to joom galle ma ha Ala problème. kaaliɗo noon o noddi kam téléphone Bar ko jam. ko jam Alhamdulillah. jam ɓolokpaɗo no sukara e juuɓe joni noon ranto woni Dakar to o hawri ɗon e suka debbo goto suka debbo eyyi o ummi ko France e mankala joli Mentela joli. eyyi mankala joli toon o ummi Jona. taɗa ummima mankala joli eyyi noon waɗi kaalidu lamour yiɗi kaalidu Lamour kaalidam min. mo jeeyi kaalidu an jeeyi kaalidu Babu kaalidu kadi ko joom gallam noon. eyyi kono ko an jeeyi ɗum walla ko min jeeyi kaalidu mo jeeyi an jeeyi kaalidu mo jibini kaalidu Babu an jibini kaalidu. e joni mbiya ko an jeeyi kaalidu min holko jeeymi hen kaalidu est ce que min ne wawi serdemi kaalidu wawa serdemi kaalidu so serima an ka jaho Ni babu. ha joni noon suka debbo o ummi ko France aɗa andi sukaɓe rewɓe France ɓe jaɓata nawlirde ko tuwale moi an e min a faami so ari kanko e kaalidu jinmi ko gona miñum kaalidu Miñum kaalidu babu ani ƴettuɗo ko kalta ko. Ibrahima hantina ko kalanmi ko Babu. an ka miñum kaalidu enen kala nde kaalidu naata e galle o mi waɗanma présenté comme ka miñi ko a wawa wonde debbo makko sabu so andi ka debbo kaalidu o natat resde kaalidu e tembuɗo yiiɗi o resa kaalidu kanko soko debbo o par ce que omo jogui jawɗi ko joom jawɗi ette so resani kaalidu woni jawdi boni kalis boni minen fof min lori min torki aɗa andi galle mo noon ngala haydara Babu aɗa andi ko kalta ko. e subaka jaam subaka fatamata bintu ya rasulullahi nagam nen ndiɗo bojji de kaalidu ma an mo mayi ɗo sakane woya an noon taɗon ngala haydara ko zéro Ay babu. famille mon bamma liggaki onon famille mon ko 0% on gana 100% e oɗo omo ari ummi France addi jawdi mum yiiɗi waɗa ndema ko heewi noon on bonnanta kam ɗum Babu. A meeɗa haalde konngol fawmi hen daande. ala wonata Wayi hannde komi hen faw daande. Sabu babu mi wawon debbo kaalidu. Mi jañɗa mum yimɓe ɗiɗo. Hannde goɗɗo araɗa adda jawdi taka corɗon kam ɗum. Babu hannde mi wonata miñum kaalidu miɗa jala te mi wonata miñum kaalidu miɗa woya. Mi haalanima ko ngandumi. est ce que min mbimami ko ya jaab gonmi koye tintindema ko wonata ko sa jaabi jaɓani ki sa rena ko min seeratama ete somi seerima naggat cuk sa jaɓani ɗum fam ka duttotoɓe galle mon de min yaha haabo nenam yaha ko bamma mo ganduɗa kañum ɓuuri wonde 0%. mi faami ya haasido noon hoɗen mi wari mamma ngare ɓoɗo kalis mi yewnima noon jaro mi jiɗaɓe yo sit so jiddi oɗo kali min ɓuuri jooɗo an debbo jooɗo ala Joɗo baba. mukk jooɗo
mi joɗo less joɗo ɓannene baba zalme an woni baba ko hande zalme zalme baba dal sadata ko kali ɗo yam yoni wona min ɓuuri yewnidema sawa wiye mbaɗa tam fooji de wallahi min ɓuuri yewnidema ha mbaɗa kurti walla emin ni tan baba ha ayi mbaɗa tampere moɗomi baba barikalla seli kam mbaɗa jam fooji de a yiide yayi a gasi haalaɓe jadema tan kali ɗo yam alhamdulillah barikalla mon père Oui, papa, ça va? kam woni bébé Dieynaba Tu vas bien, papa? ça va Tu vas bien? o nanta pulaar ala pulaar seeɗa o hoccat tan a o hoccat o hoccat tan woɗo omoɗo momma ayire kanko min gowi mowodirde noon kalidu boyono leppide ayide omoɗo momma hoorema duwawma tan baba ayide yani hen normal ndeysan omoɗo momma koyɗe ma ay kadi ni tan min goni kala kamɓe koɓe tubakoɓe aɗa woni wuure ay ɓe kettade wadde e dara kamɓe ali gongone ko kersata o hertanimi ni eyi o hertani mum saka baba ilahi hersani goto ça va c'est mon père Oui, no wiyete kanko bébé Dieynaba kanko bébé Dieynaba aɗa andu mbatten eyi a weltanore woɓi mi change indam ala baba ala woɓ tan mi wiye tan min nene mi rewamo ah ça va Ça va? toi les bébés Bébé Diena. moi les bébés yoro les bébés yoro C'est magnifique. bébé C'est magnifique, c'est magnifique. comme ça oui il est comme ça moi À part ça, tu vas bien? oui c'est les Ça va tranquille et le climat là? les climats de les mi ala clim kam Ah, ok. wima ngule ki quoi no mbaɗuɗa e ngule ki ay mawɗum mine min tinan an wino kala ne ƴewanmi debbo yomi ƴeew debbo boɗejo gonga to o kam mbawa sa yimo ma andu debbo na hen debbo na hen ɗum wiyete ko ngelawba debbo walla mabba debbo mbabba debbo ngelawba debbo gaari debbo kañum woni ñiiwa debbo sa yimbimami noon par ce que aɗa andi sénégal no heewi ko coura kuppata so taw ko balejo so coura kuppi a yiyatama so taw ko borejo noon so coura kuppi tan a yiyanmi so taw ko balejo noon ko ma nodda ɗum jomum wima moromi ñaama ou bien moromi nano tawtama ɗon tawtama ɗon Mais ça, c'est quoi là? c'est les émotions il est comme ça c'est les émotions il est très rigolo Il est rigolo. C'est comme ça. Il est rigolo. omoɗa omoni ba moma borde ayi de moma di borde Ça veut dire moment de beurre? beurre petit déjeuner les bords tu connais les bords Ça veut dire? c'est les ça ou les dire tu connais les bords Beurre. les bords pour les mbour Oui, je comprends. les hashtade mbour hashtade Pain beurre. les bords Oui. les bords Oui, je connais. adam amajaga mo andi bords mo andi Oui, les je petit connais, déjeuner je là connais, oui, oui. les bords ada moma ɗum les ada leppi ceɓe ada leppi quoi qui est très nice Oh, merci, merci papa. Merci. et ouais Chérie, merci. anani dande leke metti les papa les séries hay pular makko laaɓani wallahi hay pular makko laaɓani o Wallahi. hoccinto hen seeɗa ɗum seeɗa sani kalid armiyima Hein? ar tedde tukko seeɗa tukko seeɗa a woppatami resa mo an keddoɗa hay aysara ma goppami resam baw ɗum wawa wonde sibo allah ten mi resamo kaali ɗum wala ne wawa wonde kaali ɗum ɗum baw o yiɗa nayijo yiɗi ko sukoli mi busani de balujam nan ɗo ha joni mboɗo heewi balujam gasande kaali baba ana yeehi garas wallahi mi waɗani départ ni hay moteur o mi hubbani taw wallahi mi yat mi hubbaki otom ni wallahi baba yeehi garas wallahi mi ko noon tan de balɗe tan inchallah ba mami haalanmo Oumar Mbow ha joni o artani Belgique o ɓooyi toon noon mi haalani wallahi no Qu'est-ce qu'il a il dit? demande mon ami Oumar Mbow qui était en Belgique quoi Ouais, c'est je lui qui comprends, demande ouais. je l'ai dit Il n'est va pas très bien, il papa. va très bien Oumar Mbow omo selli Ouais, il va très bien. omo selli Il va très bien, papa. ko wimami ko mbimi kay mbima hay Oumar no yiiɗi wadde cassette kesso bo Bismillah. Asa angkudu man? Ha? He. Angkudu man esa bi? Ha? Ko jam. Ba ma yoro no wuri. He. Ina wuri ina jam. Waya min tampi ana ko jimine. Ita
waɗata dewgal ngal une bonne fois pour te min mi tampi ɗum ɗo I holɗum ko woni kalidam nene kalidam I hakkude ma e kaalidu koni hen baba mi raadi tawi kam suudam nutti kam ngarmi jooɗimi ala ko heddanani mi o wi ko won suko debbo immiɗo France mi anda ventilation li mi anda o wi ko koko ari Dakar Sénégal o wi ko koko yiɗi kalidam wi ko arat ɗo resa ɗum wi ko min e mum won miñum kaalido yaay ɗum miskini no wawi hol biɗo na